بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب عش حياة العمر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بندرات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. moƴƴere Allah e ballal muɗum en ngari yidde waddu e moɗon yewtere nde ganduɗa nde yewiti ko e gurdam annabijo sallllahu taala alayhi wa ala alihi wa sallam. bandiraɓe julɓe sikkede ala wondino nelaɗo meɗen muhammadun sallllahu alayhi wa sallam andude ɗum ko he diina he jeeya waɗi noon ko kañum Allah hooli weeɗi ɗum diina o haalani ɗum no Allah rewirte. kono on ɗon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko neɗɗo ko joom yumma e baaba sikkede ala ko heɓata ko yimɓe ɓe heeɓi ɗum o dañi mbiɗen maaji o dañi mette kono ɗen ɗon gueɗe fof nde o dañi ɗum holno o wuuri ɗum kam nelaɗo o sallllahu taala alayhi wa sallam ɗi haani ko ganduɗen ɗum waɗi noon ko kañum woni ñeentinirgal julɗo fof si a ñeentini nelaɗo sallllahu taala alih w sallam andi a juumani kono mbaɗɗa koko kanɗa wadde mbaɗɗa koko poɗɗa wadde nden ɗum fof beele mbawen ɗum wadde alay sago ganden kam nelaɗo o sallllahu taala alayhi wa sallam. bandiraɓe julɓe ko adi fof hande jiɗɗen haal ko asku mum kam nelaɗo o sallallahu alih w sallam en gandi inde mum o wiyete ko Muhammad. kam Muhammad noon sallllahu taala wa sallam jinnaɗo mum gorko o wiyeteno ko Abdullahi ko ɓi Abdul Muttalib, on ko ɓi Hashim, on ko ɓi Abdou Manaf, on ko ɓi Qusay, on ko ɓi Kilab. bandiraɓe cellal ngal ngal e jokki ha yetti e biyeteɗo Adnan ɓe goni nogas e taniraɓe nelaɗo Allah sallllahu alih w sallam to banggal e jinnaɗo muɗum gorko to banggal jinnaɓe muɗum to banggal jinnaɓe mum to bange yaay mum walla to bange nene mum e yaay mum nelaɗo sallllahu alih w sallam o wiyeteno ko Aminatu bintu Wahab. Aminatu bintu Wahab ko on ni e dawira walla ne ko on yaay mum walla mbiya kam woni yummum nelaɗo meɗen Muhammadun sallllahu taala alayhi wa sallam. bandiraɓe julɓe kam nelaɗo Muhammadun sallllahu taala alayhi wa sallam yo en gandu bammum hono Abdullahi homo joguino ɓe o jiidi woni mo joguino fereraji homo joguino ɓe ganduɗa ko ɓen goni bandiraɓe muɗum worɓe ɓe ganduɗa ko ɓen Abdullahi jiidi ɓe goni 10 e 1 ɓiɗɗo gorko. on 10 e 1 ɓiɗɗo gorko noon ko hen goto Abdullahi jiidi yumma e baaba woni biteɗo Abu Talib ganduɗa kam woni bammum Ali ibn Abi Talib radiyallahu taala anhu. heddi ɓen fof ɓe jiidi e bammum nelaɗo sallllahu taala sallam ko baaba. bandiraɓe julɓe kono ɓen ɗon fof 10 e 1 tuubi tan naate l'islam ko ɗiɗo biyeteɗo Abbas ibn Abdul Muttalib kamɓe biyeteɗo Hamza ibn Abdul Muttalib ko ɓe goni babiraɓe nelaɗo sallllahu taala alih w sallam ganduɗa ɓe tuubi ɓe naate l'islam. Abu Talib mo ganduɗa kamɓe bamum nelaɗo sa sallam jiiɗi yumma e baaba e jiiya he ɓurnoɓe yi nelaɗo sa sallam kono goram o naatani l'islam o maayi ko kefeero. so tawi ko wandiraɓe rewɓe ɓe ganduɗa ko ɓen Abdullahi bamum nelaɗo sa sallam jiidi noon ɓen ne wiyama ɓe goni hedde jeego rewɓe. ɓen ɗon jeego rewɓe noon ko goto hen wiya naate l'islam inde mum no luura waɗi wiɓe ko Atika, woɓɓe mbi ko Safiya wiyeteno. bandiraɓe julɓe gueɗel gonguel ngel ganduɗa heno yowiti e asko nelaɗo Muhammadun sallllahu taala alih w sallam woni caggal nde en mbi wonde no tanum gadiɗo ko Abdul Muttalib cellal ngal jokki ha to biyeteɗo Adnan ɓen ɗon ɓe goni nogas ɓe kam anduɓe dakkoni ɓe fof ko taniraɓe nelaɗo Muhammadun sallllahu taala alih w sallam. ko yewti ko Adnan noon hande kam ko luural woni ɗon e kono kom ko selli ko wonde no Adnan kam ha ari Abdul Muttalib walla Abdul Muttalib ha ari Adnan ɓe fof kam ko taniraɓe nelaɗo meɗen Muhammadun sallllahu taala alayhi wa sallam. bandiraɓe julɓe gueɗel gonguel ngel ganden wonde ɗo nelaɗo sallallahu alih w sallam ko o arabe koye leñol arabe ɓe jeeya kono o jeeya ko suudu witeɗe Qurayshenkoɓe surtout ɓe ganduɗa ɓe goni banu Hashim. te ɓen ɗon noon koɓe iwdi e nelaɗo Allah biyeteɗo Ismail mo ganduɗa ko ɓi sehil Allah biyeteɗo Ibrahim alayhim wa ala nabina afdalu salati wassalam. bandiraɓe julɓe gueɗel gonguel ngel ina haani ko ganduɗen wonde noon
ɓeɗo babiraɓe nelaɗo sallllahu taala sallam asko nelaɗo sa sallam ko asko ngo Allah suɓani hoore muɗum nelaɗo sallllahu taala sallam wi hadis wonde noon inna allaha astafa kinanata min waladi ismail wastafa walla inna allah astafa min waladi ismail kinana wastafa kinanata min quraish wastafani min quraish fa ana khiyar min khiyar hanno no haaliri hadis o wonde no jomiraɗo subhanahu wa taala ko kam suuɓi arabe o yaltinɓe he ɓiɓɓe ismail o suuɓi he nder ɓen fof quraishiyankoɓe kam o yaltinɓe banu hashim wadde nabi sa sallam ko o cuɓaɗo e nder suɓaɓe bandiraɓe julɓe gueɗel gonngel ngel e jeeya e suɓɓegol ngol Allah suuɓi babiraɓe nabi sa sallam ɓe fof koɓe laaɓɓe wonɓe fof ɓe daña ko e suudu dewgal en gandi haade nelal ngal e dewgule arabe ɓe ne dañno probléme aji waɗɓe ganduɗa dasirtanoke no feewi waɗɓe ganduɗa ko fijirde dañeteno kono babiraɓe nelaɗo sa sallam kam Allah laɓɓini ɓe ɗum ɗon wadde nelaɗo sa sallam ko laaɓɗo to banggue asko muɗum hono ni no o laaɓiri to banggue e golle muɗum ni no gaddaroten ɗum he jewteji meɗen garoje si tawi e jeeyiɗo o newni bandiraɓe julɓe gueɗel gonngel ngel yo en gandu wonde no nelaɗo meɗen muhammadun sallllahu taala alayhi wa ala alihi wa sallam ko o neɗɗo kono ko neɗɗo ɓurɗo en gandi hande asko mum e bindanɗe garoje ma en gandu gueɗe goɗɗe jeytiɗe e gurdam muɗum yo Allah teddo towɗo arsintinen paamen gurdam annabi sa sallam te ko kanɗen hen ko e ñembinde ñembinɗen ɗum no yiɓirni aqulu qawli hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh